بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسك جل ب وني رندوني مجتورم. نلاد من صلى الله عليه وآله وسلم ده بجرنا نانجي. كفيهن نلاد جرنا نانجي. باي الله هنا عندي هنا ودي يم بجرو بيم ب. سبوس نلاد جرناوكا Jibril alayhi salatu wassalam ari mochi nelado en andatano o du'awdo Alla muyi yonelado gere nanga fi yonelado sallallahu alayhi wasallam addan en lekki fi girindiro ngom bawo mabbe harano mi dotori on yon abono capable men mahen kangesa partage on kadi video on sabu hande buyi hino jogi ko ennete kon naunare sheitane wobbe inna ko jinna wobbe inna ko hendu non woniri wobbe wi'ira ko hendu yani ko jinna kono jinna on no mari façon ji buy no mari jinnaaji moddi jinnaaji bondidi ko din woni ko inete kon sheitan sheitane ko jinna tawata ko yaltundu e doftare Allah kono non innete sheitan joni non hande geroobe yimbe ben hinu duudi nyamminay be yimbe ben hinu duudi goddo no way arde ka suduma wada hunde nyamete nyamminama robe gono wodi wado be dum modibbe mum ben be wi'a ko fiyo modibbe mabbe ben yidube mabbe habbito pibi yani ka keeci mabbe pibi woni suko gara woni suko pibol kangandi mabe wada e nyiri mabe wada e mafe mabe wada e mabbe tawa an gorko on sitay woni ayotti kebe gere ko be wadi kon ko e mabbe be wadi kala ko be wolamma yidura anyuda awona e mu dun do no hulbini no wodi kadi worbe yahobe ka karama ko batini gera sonnaajo tawa kala ko be wi isonnaajo on sonnaajo on wale joni non dun do nelaado men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko dun do be moccirno jibril moccirnobe jibril alayhi salatu wassalam de nelaado gerano nangi ko di konguri do kanko jibril o janguno o moccirin nelaado men sallallahu alayhi wa sallam haray musibbe julbe lantori on yon abono kapaz mahen kangesa e ka sen men YouTube mahen kangesa partage on kadi video o sabu hande no fandi e sudu ndu natata tawa suwa sonnajo mo ala ko inete ko sheitane ma gorko mo joga ko wiete ko sheitan wono sonnabe ben ko jinnaaji sheitaneji gori din atakata be wono sonnabe ben ko seitaneji gori din yani njaatotobe wonda e mabbe no wodi sonnabe be tawata hibe mari ko innete kon e olof farurab njaati gwil gori tawangir yida e mabbe jemma fo jemma tawakari ngil yidata kanko sonnajo on o jombe tawangil sakkoto hay jidi sitay woni sonnajo on jabali moccitade sabu jinnaaji din hiden andi kanji Allah no okki di bay ko hendu dinata e bandu banu Adam di waynatirde ka kinema e waynatirde ka hundu koma di waynatirde ka pedalima kadi fala wo Allah no okki di dole natirgol e bandu banu Adam joni non sitay woni sonnaajo no mari ko innete kon njaatigi wil goril ngil don waday kanko sonnaajo on nde wonde haraka yida mo wo himo seytini tu hara goddo wada mo ayfus dun ko alamande joga gol sheitane ko inete kon jinna dun ko go kayida woni gorko woni debbo haraka yada wo an hida nibbiti hida dummini tu berne ma no uddi andu hida mari ko inete kon sheitane ka banduma dimmun dun sitawi woni an sonnajo ma gorkon kayya dawo da sonkide
hay goddo inno ma assalamu alaikum enne ko fiyon minna taala assalamu alaikum ason kidai e makko ko ala mande joga gol sheitan ma jemma tawa hoydei ida yida e worbe be anda worbe janambe dum do kadi ko ala mande joga gol ko innete sheitan woni siko modima wonde jinnaaji din wayloto yeso modima yida e ma wonde kadi ara e ma harako mbaadi neddo balejo mo anda masi a da hoyda bolle ma bare ma nai dun do fu ko honde hollunde on tigi no wonde ko inete ko jinna woni sheitani jinna sabu jinnaaji go hino moddi joni no stay woni sonnajo o jabali moccita gol sheitaneji din sakkotoma hebugol ko inete ko dewgal a yewti day e gorko ha lutta tajugol nyalande o firta fiw ronka andre ko no firtini ma an debbo on bernde mande jibo e on gorko ronka andre ko jibi bernde mande ma dum si gorko on ala dum tawa hida faala mo ha bernde mande nga andaka haadi kono si a yi'i mo tawa o mettiti macce dum do foko ala mandeji jogagol ko innete ko sheitan wono si ko worbe go kadi jogibe njaatigi jinna deyidin ben haybe jodi tum ti be munnike be hoyde be yidude e gorko wande dum do kadi no be yidde e debbo wande no kadi no satti tawa hay si be jodi tu be munnike jinnawil deyil jinnawingil aray yida e mabbe tawa ko ma be yaha be loto ma dum tawa on tigino ronki joni no hino do lekki ki lekki do ko mi tori on o partage gol tum abono kadi ka page mahenka ngesa ko honno abonorte daru tum page ji din fo ayye don mahenka ngesa wada tum zem lanni abonike rami otori onon kadi yo on sakitu de mo jere do halano mosibe mom be tawata ko jogibe ben sheitane rakorobe ben sheitane ji gori ma worbe ben jogibe sheitane ji di joni no musibbe an julbe ko honno dum do gollitirte ko jangugol dum do wada e siparu ndiyam si tawi ko siparu ndu litre ma siparu ndu 5 litre ko honno wadirta a bannai dum do ko hunduko ma tawa nde hida janga hida wondi e salligi go tawa kadi ko a julbe didi tawa kadi hida holi ha felliti ko wonda e jangude kon servete na ya jangu ko dengal gal tum woni e wolude berne dengalato nafata ma hida jangude kono a holaaki nafata hanki mi de yodda e gorko espanyol jo mi wi yo wi ashhadu an la ilaha illallah o inni fi honno minni woluto woni no si o woli o holaaki nafata minni wallahi ko gonga wolla si tawi goddo no jangude di bindi do tawa bernde den ala ko woni jangude ko o holaaki ma himo jangude ko toni din tun woni memminade bernde den ala ga nafata dum fala janga dum do dubi wulure nafata mo fus premier sartun tawa hida wonde salligi tawa kadi hida holi o du'a mo wonda jangude mo jibril al amin mo alla holi jonni wahayyo addo e annabaabe be o moccire dum do nelaado dikki wallahi si a holike on dikkin do nelaado dikkinte hay fu sala ko seedi hay fu kon no seedi ko hola gongol fellita jogo yagi ta yaw ko karamo ko batin ta yaw ko windobe nasi ta yaw ko windobe fus jangu dum do jangana horma hino do si paru ndiyandu oni wadata bismillahi arqi nafsi parce que mi woni e moccitade do simiro fala mi wada ka siparu ndiyam simiro fala kadi mi janga mi wada ka juude am do mi moccito mi wi'a bismillahi ko dum woni mi fuddori inde alla arqi mi do moccude nafsi hore am min kulli shay'in immorde e kala hunde yu'dhini lorra inde la ko an ande siko gere siko nyaminol siko habede siko ngaingu siko hasidi kala
kolor rayma wa min sharri e immorde e bone kadi kulli nafsin kala ko jogi wonki woni ko banu adam woni ko jinn woni ko mumunte wa min sharri e immorde e bone kulli nafsin kala ko jogi wonki au madum aynin jomirawo yitere hasidin jogani do langanyini Allahu ko Allah yashfini woni ko dikkintam ko hande to mako Allah dikkintam mi nafata ko si aholike sitako den gangal tun woni wolde bernde den holaki si afala janga dun do dubi annabi nu nafata mafus bismillahi mi fuddori inde Allah argi mi do moccha nafsi hore janga dun do der wotere hutta na tuttu golde bay tuta de ganda ci wonde na wonar mala ko awuttu bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini wa min sharri kulli nafsin aw 'aynin hasidin allahu yasfini bismillahi arqi nafsi la bididi bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini wa min sharri kulli nafsin aw 'aynin hasidin allahu yasfini bismillahi arqi nafsi woni labitati do wada labitati ma labi je fujina do ko ndiya yeja dun do safini bimbi wada e kas bismillah min ko nyaamo angonni bismillah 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 dun do ko kala ko tawata ko gere ko nyammino bi iznillah baytu ayarindi andan nata e ka ji yanka bandu bonnita gere ko wada kon ka banduma inshallah ko ontri ko der awa dun do ko ne bang olive olive ni olifo yetta dun do uddita do wi'a bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini wa min sharri kulli nafsin aw 'aynin hasidin allahu yasfini bismillahi arqi nafsi utta hawona labi tati ma labi jeddi dun do bay ko ne bang yeja neda walo wada do gokuni ne banna to jungoma do mi wadi bu wada gokuni ne banna ka jungoma wuja yi non ko neda walo wada wuja bandu mandu fu do no mi yalta tun haram mi fo mi do ukka de ne ban li ko no sim gen no mi yahay mi lot oyi wuja ye samango wuja bandu mandum kala ka bandu mandum jungo mango wawi hewtude bandu mandum dun do nebba golibba koko wujuda ka bandu ma kala ko wontiri hara koko be geruma ka bandu woni ko wontiri nderko ma ko woniri bawo ko bi iznillah iwe ko min tije lebi bab etrese hara ko dun do woni arruqya ash-shar'iyya ci tordum ko tawata ko nelado men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam julen nelado ko dun do be moccirano Allah dikkini be dane do ko onti wi ko bismillahi mi fuddori inde Allah arqi mi woni e moccirde nafsi horea min kulli shay'in immorde e kala hunde yu'dhini wondelan e lorrude mako mi wona e lorrirede woni siko habbede woni siko nyamminede woni siko okkinede e jinna woni siko wadede e nyamete ma e ndiyam bi iznillahi shay'in numu'i fo yu'dhini ko wondelan e lorrude wa min sharri e immorde kadi e bone kulli nafsin kala wonkil woni ko sidoma woni ko kautalma woni ko janano woni ko modima woni ko benguma woni ko baba emma woni ko yumma ma woni ko kawuma woni ko bappa ma woni ko yaye ma woni ko
woni ko biddo ma woni kala ko jogi wonkil si tawi tun kin wonkil do hino lorrude ma hare to rike Allah yo Allah ittu bone ko kin don wonkil won ma e lorrude ko au aynin hasid ma nari ro ma gite ganyeniindi wodi yimbe ko dum wadi si tawi do yaltijude biibe mombe ta hajuji ka denna boji ka peraji ka hirondire fatule yawgol kamen jange dun do moccombe sabu no wodi wobe gite mabbe den si be ndari dikkum makum kum arti siko dogudu e puje kun nawna fi sabu gite den paske hino do aw aynin ma yitere hasidin jogi nde ganyanindi Allah ko Allah yasfini woni nyawndola Allah o hajaka e nyanne o hajaka e gerobe o hajaka e habbobe pibbi o hajaka e yahobe karamo ko badi si Allah hida holi dun do Allah yamirore makko den ko bainal kafi wa nu'natu he yu yibi dikku ko dikki accitu mo acciti fam kono ko sida holi Allah ko Allah yasfini woni ko dikkin tammi bismillah mi fuddori inde Allah argi mi do moccha nafsi hore hare partager o video do barakallahu fikum kala partage do video do abonni ka page mahe kangesa mi tori ke Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wadu monato aljannahara olandaka golle makko de kala partage do video ka group ji WhatsApp ka group ji Telegram ka group ji Messenger ka group ji imo kala group montugo woni o yidana julbe be demo yere non de sakito e aduna Allah mi tori ke Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah itamo kala ande ko battimo yo Allah dandu mo bone aybe ben yo Allah dandu mo bone sheitaneji di yo Allah dandu mo bone jinnaji bondi di hare ko yo abono ka page men mahen kangesa Muhammad Bari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.